Modi Ahmad Diallo on jarama de on jarama monsieur le journaliste awa ko no woni président union handicapé lagine do den are fendo do nini hidon haton jini e yewtugol seeda fi ko fendo do don dulle en attore taw wonde wodi mawdo handicapé jo won ko fejjini nebali e juude mon don e ka harimo nabe de kalabtani ara sifane men taw ko atti kon fi o mawdo handicapé je fejjini mo taw tahara e fure mun no wali ka labtani fen. Ok, merci beaucoup monsieur le journaliste. Mi weltani ke mi jarni on mi weltori jama lagine on mi weltori e handicapé en partout ka woniri e der Afrique et la Guinée do den e ara vraiment e woni e weltori ke yi go don ka dula bindi do den e der tan woni ga ara mi weltani ke weltori on e fedda non e programme ji fi o mawdo je handicapé je do den bi programme makko no yurmi ha ka fotta ko mi sey journaliste ko yuna ka baldi gaden e yeyi e der centre ville de Madina a Baria centre ndiar fam en face bonde wali don e tabe wa immoto be joni e naw don o paradisi wata wode wata nyamude wata yarude vraiment tan yurmi mo e monsieur le journaliste mi tawi mo e vraiment jama bon volonté on kadi won be der a Baria a santu jare moko ba be ngamu be fo e be wentuna be jarna djikko le dispose ni mo iko be wadi kom e bi on ne don be addi nyame de so yi do werti don on wentan to Allah wentan don bon volonté ara vraiment do woni ko werti la be tawno be acci radio do hege makko be tawno e bandi ji din ari dinni mo jetti kala telephone makko djudi makko adresse mo ngi wondi ari o jogaki carapin de ngol mi noddi kadi ministre de la santé monsieur Rémi Lama min monsieur le ministre respecte qui ka un problème on don be yo addu kadi couloir zone wawa nabude o doden vraiment ka hôpital be wawa nyawdu de mo eta santé ma kon kono du wawa ko dewi e jure ministre o dami du téléphone on sa di programme on ko monsieur le journaliste wi altoran don haray don ministre on stane justice be rendi haran ministre no doane nota de tribunal dal condamnam non men nyaawamo condamnamo rewnamo sagi onno haani haray don on ko onno fiiri e kadi bi ar hôpital donka hewti e der donka on e der 14 heures pile e de nyande ami hewti ton en docteur be inni bay be anda fami makko be ala memu di fi min den do waata e marsude ne don ko wonki ki woni yeso tay fami makko yaaka woni ko nawni are ko eta on jogi responsabilité mu jekko go don ti nyawdamo si o maayi kadi jogo mo ha fami makko je kara bindi ngo be ndi me mata kono a difficulté du bu yar ga ko le amen ton menati be titiri be ni ta negligence du jonna en problème Allah wande ben journaliste ben don den e docteur bi waxani yidi e mum be ari be jetti notti yidi be mi windi nem tawri o don on mi haano mi jettiri non auto on de déplacer auto ki yoy mo ton den jama wande dama yo wak auto men nak mo santo bi de donka ka ofita haray non o lati fure kanatu ko ka ofita journaliste o non docteur bi be yeyi dari situation o don ari landi lan inni ene ko may do adula ka ko wuro min ni wayri no de ko wuro inni a o may ko no may min ni do mi anda e mo wadi na ma ka jullere bawo ne so fer on dana yeso e vraiment stay o may are o waraka haray ko balde de lanni parce que yari nawna makko on no agrafi no yurmi so yi mo monsieur le journaliste pi horemo yurma on an neddo marto wonki sa yin no tawa ta kiti den don non aray on don i don kadi men be wadi kaydi ji be ni men ka morgo morgo wi mema ta fure on di nyande problème ji mora na di yanti ton en ka morgo be sabota be yenna ko kambe président union des syndicats o sesse muna vraiment be yenna be sabota en be nyande ka be fi ala handicapé fictif fictif ça fait it here I know ben donc be do ka wadde di fiji de tawno non ko non be halfina e wallugol e miskina be be marana ben hore mu dum min ni be min marambu ko jonna gouvernement mo hani darana de goddo stay fami makko yak ha kadi information din kam fami donc fi on neddo mawdo handicapé jo aray wobbe wi ne wawa wonde are ko citoyen du Sénégal bayi o kular makongal nanda moƴƴa e kular fulɓe laginee ɓee.
are dum dom e toy autorité sénégal es on e jamaaji sénégal won be lagi fu e ha yanam fu nani o mesa doore be waawu andude fure mabbe no waali ka santo bisbe donka are numéro jami affiche tete din are be watta yide mum be nodda are be waawen dar fure mabbe so ko fure mabbe waawa hed demo hore no newori kala kay wonon ta probleme se le journaliste are kanyum be mabbe ko hondut mo woni ko be fati mo ben ko e samedi re be fati no wetu dimanche ari 3 jours be woni don en kono sur on ko ndu lewru mayno du dum mayno du do dari ko mi bayni winda di jour on ara ko amen be tun ko e samedi re no wat non doy national ko wete dum wadi wona balde jol ma jonte jelle dum do nini no wadi ni lewru e ko fay parce que mi uti lentire de pays tun dawe mi uti waya situm dum le mo go wadi do diemo no banni mo go 40 jours 50 ans. Et droit national et puis Mako pendant 10 semaines mais wadi droit national mais wadi reportage ka media mais wadi communiqué ji men yetti mbudi amé mais wadi communiqué ji men yetti min mbudi tun taw ko consomme ko ka téléphone ko tun tun taw ina sama kala parce que a communiqué ji din kono mais wadi fi Allah yo mais parce que men anda fami makko ari en faranta o jogari sa ko na da wiye ko dum wadi ra kono alhamdulillah rabbil alamin wali hande ka morgo e dey ordo am min e dey signati ran ara wali ton en re fami makko anda ka men anda ka din de makko men hotta ta ko dum wada inde fi do wadi ndiye ton fami makko ari ta do ata hen na ara ko dum se journaliste tele mo mo do ba na aw si iwi don kadi haray men humputike wonde wodi jukkube go pier be ka commune commune kalum ka ko julder den feddi ko si fane men seda ko honno dum non kadi ko feddiri ya ko don seda mi to kadi seda ta on fi o mawdo jodo ere men alerte ka jama lagi nyom men toro to ballal e bon volonté fi be balde arede do fi men waawu ko dum buudi ko men déplacer roya e men jetta o fure men addamo e mosquée goden e djula fure o fi watti no go parce que don andi dum don mara ko ite ko moto hande men mara masina hunde e de tawno ko masin men déplacer ta jetta yana dum don be stay yangol fure fayda don andi fere on na sama kala areni don me fewto e jama on e be waawu men wallitaare men watti mi ra o do no newori e o yaka morgo parce que on andu morgo on ko kafado e ko jama ndi ko ka fi ara na men akki dum walu to tun wona def ki de sinalo sin do woni ri non on non watti na kare si go go wado en non be wata men marande ara e institution no donni ha kono ara men hebo ta go ngaye so mabbe ka sari ara men hebo ta go ngaka ka saria tere man non ara e mi arta non kadi fi centre ville de Kalou e ko jobbi ne ko do de ngara e musique effectivement monsieur le journaliste da men mari 80 membres e der kadu ngara yande e gurla mabbe dan no agrafi e sonja on tv eta de ndin e ndiyan no arde e eta de ndin no pide men no bokko bakkanade be ara vraiment e dum don wonade ko weli e min département on fo e la materie andi ko dum wadi gila no 20 e ndudo de e dum ko alarbare de ara be wonno ko be pi e jetti handicapé be dudu be e dum ko sappo handicapé be nabi e der ko ya ka dum boburu e le ledde ndiyan no arde lopen wadi be jetti be do ka otoje e gendarmerie e be nabi be di boyi ka buru re tonde ara non ko buri la kon tous de fois monsieur le journaliste metta la nga tawata ko hombe ni woni ko pibe ko police ka ko zandar ko police on e gendarme e bere rus won be gollu de ka gouvernora ara ko non buri la metti de ha tawata o oye e on ti wa o ta don mawbe yumira be naye be ki kala be naye be be yiata be bo fo be tadja ko de be tadja ju de be be bo fo be non jetta be non be taw banta de be gander auto je don dampira be pade be yetti yumira o naye jogo don den e pay ko makko koy yo jangude feron en mo wadi don e tabal e be ari don den e bi yo yumbirawo be jetti kaydi ji lekkol be makko be tata pay ko le koloy e won be wadde examen de balle do de sunni kaydi ji ben bo hande ina kaydi mo mi mew ala fi ko be holla be wada examen ji dum don ben non be kedini jandal gandal mabbe gal dum on wonari ko weli la hay sedan de tawno non e sari on jaba dum don surtout ay tay mo wona handicapé na fi non handicapé jo tawno ka sa yon fi on di ko
journaliste kama ko mi yurmi be sunni maro mabbe ko be sunni e chonchi mabbe din be sunna na kam bu ko chonchi mabbe din ko be acci ko di wonni din dale ne be ongi don andi ko ma chenchol wona e bandu makko mi ngare don hande vraiment wonare ko weli men sera mi sen journaliste na hare non ko wallal hommi mar don ko lando don fi ben hebu be on satano don dem fiya e gonnana mi sen journaliste disposition kon mi yetti do in yo di sindika fi di ni yetti rele monar fil long aray men la fi landade SOS gila hanki fi mabbe e radio ji gome wadi interview e radio ji gome wadi e emission ji e kono hani bon volonté no taki taw kono aray mi tanjini jama on wallit to men parce que be do ko hana be wallede moja de taw no non hande la men fala e der kadum ton kala mar ton batiman e sudu e du centre sangur ma si samur way me wallitade yandi fi Allah en lado e me jetta be do men natta be ton hay tay ko turwa mua me wawa kiri de programme yakunde amen to ko be duwa yobude sera sera mobi di adum der on turwa mua don hara satna be sera arabe wawa yobude turwa mua fi yarande kadi ko don be hebtata be walo e arabe yobay men akide ta non kadi e den non yobu gongol ko departement union des handicapés on jetta ta orele don hara men cordona si Allah wala be jabi jonnu be men dum do wara hertindi yaaka hara wono yali e sonja fi arabe do den no wernado be ala yobude arame do nini dame hato jini wana 20 millions de francs guinéens ma 30 millions do wana be fi hitade ma 3 mois et on hebi ke ben don be wawe natere to ngare hande ka travo do walde ka tabe ka travo vraiment ngare ni yomi message journaliste na hare non ko wonno sab yo yo be pie ben arde pie don est ce que wawi andude ko wonno sab pie message journaliste sab on don woni on sab monsieur le gouverneur de la ville de Kona ministre de l'action sociale Omar Massilla monsieur le Fédération nationale hors du fédération et bien une disposition de la réunion de notre gouverneur à Walibe, les tirs handicapés et des sarres calundes, Harakon, Wonisombo, un programme d'un Irodi, Imini, non gouverneur à un gouverneur à un journal ordre de sécurité, on y a un pire avec handicapé, Itabé, Elie, Kalumon, donc Andinon, mais c'est le journaliste la première fois au lit. Hare kalam le ni do intero de saaji fetti di dode hare be jettuno handicapé be fo e der kalum kadi be tumbi ka otoje be arbe hibbe der disi hibbe der madina be hibbe der katra voje ko wa stay ko hibbo nyoge hare wo fi lando no joddi ne dara non am tanjini non be lampe arno be fo ka joddi ngol mo don be akki handicapé ka mabbe hare non enen lagina do de assistance ay wonde ala fi ne be jukku do hare men lande ke état leydi ndi yo be immigrant men sample 2 be wada don ben 3 dal ngara 1500 dos mamma 1000 dos ma bay non en foy de ngandi no wa way yaltu de der sample 2 ka jama wala kono enquête du molana do wadi e der don kadi ministère de l'action sociale on e renio ko me wadno ko fi pour nos go fi acci wal ben indi ka be ka be woni don den be innuno e der yawtere jamin din ton de wo cité sample de ko ka handicapé ben e kilometri e wo na ka wale tay non joni handicapé jom o yida o ala akeye de ka famiji wallito mono wuri ma wallito mono lozira tawi état leydi din kadi ko darnano men ko Mohamed Sékou Touré ko portobe porte français ben ari darni dum don e lay kongol gouvernement lagine e wallita go handicapé guinéen tay janam bi ari codi de indi gamé den darni don fi handicapé ka wala tay hande be indi me dum don e ben dum kadi ko yalta be ya wala e trawoje hare vraiment monsieur le journaliste na ma bini me anda ko non jetti dum ta programme mo hare wona non ko me wetti e ser ande taw non se kam wonno arno e o département difficulté ji kon ti on confort de aya e terrain on ya alhadi ji jukku e kenen go afale de um den de taw non e yomi ha monsieur le awa hare wona on satano wawi hawrde makko wona hande ka fewndi do ko hundu woni ko mardon ko wiyete ala ko walli torton makko hundu woni ko mapperdon e ala ko tawta on wawa gollitirde e fi dimmoɓe men boyi wonduɓe e fitinaji wonduɓe e sokolaji no ɗum wawa ɓoytorande ɓoytorande ɓe
Monsieur le journaliste, la mémoire 3600 membres de la Guinée, leur préfet, vos mémoires coordinateurs généraux, cette région naturelle, région de Djanidin, coordinateur généraux, il y a préfet, secrétaire généraux. Alors, nous avons 54 préfets de la Guinée, alors, la mémoire représentant, men mara ko wiyete kon ala ngay hunde tay handicapé je nawniri men paralysie hande si men déplaçali auto me watamo na de tonde men naba mo kadi ka santé be watamo me mudi hara hande taw premier man men toro bon volonté en guiné de l'extérieur comme l'international bon volonté en fou dans tous les niveaux yo aru wallito men men nayo be ais be journal men bu en kala pidji ko men posi no men wallito te be albe wallito ra men dem mudi le men mako to na men mari hande hande handicapé ɗuuɗuɓe duwaɓe ñawdade kono ɗum ɗon fof ma fina état leydi ndin amin mbaɗi handicapé ɓe ɗuuɗuɓe hanuɓe ɓe jonnede ɗiniji ka walarano walde e travau ji mala ko wala kiɗon andi fewnuɗo ndiyannanno arde haray min mara machine hay hunde si min heeɓi hande e ko wiyete kon clinique maɗum hay tawi ko pharmacie hara ɓiɗɗuɓe welana min fi amin ñawdira handicapé ɓen e nder leydi ndin min heeɓi kadi auto ko wiyete kon ambulance tasi handicapé je nawni e haray mi wawa ƴettude moɗon tum men naɓa mo ko hôpital haray vraiment ɗum ɗon wawa men wonande e bantal mawlanagal monsieur le journaliste haray ko watti e ɗum kadi monsieur le journaliste amin hatton jini fewdo o sahi ɗo ɗen e jawdi seeɗa ko luyirane ɓeɗo kaɓe wala e nder centre jurde kalum ɓe itto ka laawi wawa e wurde toon ɓe no newori e ɗum ɗon noon monsieur le journaliste o huwi faabo fi wallugol ɓenɓe kalum ɗon e no woodi nokkel guy kadi on limti goɗɗi goo haray e nder ɗum kadi haray no woodi jogiiɓe gueɗal ɓe handuduɓe e janngugol alqurana e janngugol lekkol ɗum ɗon kadi haray ko wona honno faalira ɗo yo ɗum waw latorde berɓe tawta hara heɓade taga mumɓen ɓe fuɗɗiɓe ko honno tamɗinoɗon ɓe wawite tambitede e nden voilà monsieur le journaliste ɗon andi étagol taw no fayɓe ɗey ndin taw janngira ɗum ko rôle état on kono état on ala wadde ɗum handicapé jo handicapé ɓen hande onon tigui média on iɗo woni seede jamalagui non fof no woni seede ko ñande o ñande ɗo yiide ɗo vidéo ji ka handicapé piya ka handicapé sunnana ɗum ɗon noon aray vraiment no mabɓini men haray min torto bande kono min wawata ɓaade lekkaɓe ndi konno hatta min ɓaara e maɓɓe mo piima sunni ñamete ma o sunni coñci ma ɗin mi tañƴinaki on ɗon o wawite wallude haray fi amin yurma alpha kolde ko ɓuuri e fandude lamɓe arɓe ɓen fof monsieur le journaliste Dadis Camara wallitoton no handicapé ɓe ñamira cité sampolde ɓe naɓa no ñameteji président Lasana Conté wayi no las Sékou Touré wayi noon handicapé o min naali ɓe hokkolama muɗi tamɓe ɗo kono haray ɓe welaka e nder cité ji ɗin sikoko falɗa o ko ɗum wonɗa ñamude kono oɗo guila o ari ko wiyete edde SOS hay hunde ala iwrude e barle état o ministére de l' action sociale koɓe jokki o koɓe jokki waɗugol propagande ƴettugol kaydiji amin naɓa ligo international en ɗo jawle wiyano wallitiade handicapé tata ina gonga ɗin ɗon na no woniri mene goɗɗo noon yitere noon yaratale mune kono noon no senndi welde e mettude tawi ɓeɗo no yaltinde propagande ɓe wallude handicapé vraiment haray mene min andi ɗum ɗon na gonga par ce que amin min Amadou Diallo ne mari 3500 membre 600 membres e nder leydi daguine so tawi handicapé ene wallede haray min Amadou Diallo ami andi ɗum ɗon haray min hatton jini e docteur ɓe bon volonté wallaɓe men no handicapé ɓe amin e ñawdora par ce que lamin andintinno on interview neɓi kono hani min heeɓali balle fino ɓen ɗon ñawdora fewdo sahay ɗo amin mari kadi ko wiyete kon dérancé manto ko ɗuuɗi e nder leydi no aristiraka fondation amen ɗo ne wawali heɓude hande hande ko ɓen ɗon pikkiruji koɓe pikkete kon ɗen pikkiruji gotal ngal no yeeye fewdo sahay ɗo si 260000 francs guinéen haray kala falaɓe min wallitade fi télé ma ɗen bangge ɗon kadi haray min hollaɓe pharmacie ka yeyete ɗon ɓe sooda pikkiruji ɗe ɓe watta e juuɗe amin min nodda ɗin famille ji min wawa vaccine de ɓen ɗon ɓe hetta cellal mabɓe ga sak e nder enna on foof awa haray mono fala on hettude ko wona numéro hombo e hombo wata on nodduɓe monsieur le journaliste mono fala min wallitade fino min yaha min wallitora ɓeɗo pay par ce que ɓe tawi yimɓeɓe no ɗuuɗi a wata inde ɓeɗo fof a jonna numéro ji ɓeɗo fof ɓe yiɓe walloɓe ya tintida e ɓeɗo fof kono département union des handicapé international o si tawi ɓe yiidi amin fewdo sahay ɗo
ini membedua na membentuk cara menjadi memang walau memang walau dengan tahu ya bebek kalu entah ada macam apa yang dia berdarah nama batiman kabel hota beliau bana memang masih kau tujuan membuktin memang membuat ada yang boleh orang mereka mufu entah ribalah jamaah pun volun tiang horifi Allah inulado God, want you only what the good lady did not be you Allah or no Yomo, Ramentoric, Bon Volunteer, Fubalal, Ontini Gila, Bundo Bero Pia, Unti Alawa, Ude Yaude, Activity Jimumbui, the feeling on the G between Tia and Dako Stadion Bero, Batiman Hippecabero, Nabe, the Hora Don, the Arab and the Amewarika, and may have been on Jokira Bully, Jamin in the Lady Lagin. Rafala, the Mewalita, the O, Figaro. On a dit que numéro en fondation garde 625 29 98 91 625 29 98 91 mais j'en ai numéro car il va s'appeler le nom de l'international et le nom de 656 20 07 54 note de carriporte par l'union des handicapés on ka WhatsApp 625 72 29 98 91 areko jallo mamadou adam areko on porte par l'union des handicapés are kala problème jiko yani hore handicapé jom e der lagine do kala wol do difficulté jiko woni ton are da men wondi e mabbe ande mawlanaade e accompagné fi no be newiniro e fi no be hebira bande are ndon de no dinem men watta na yibe mabbe e fi no be wawa e régulande on problème ko yani e mabbe bisilisi nse amur jallo on jarama e wawgo yottudu golle amen e jappagal ko melandi on merci beaucoup monsieur le journaliste min ko min kadi buri o remer suude mi wertani ke Kine Matemfo, directeur M. Nou Balde, on est journaliste et c'est un peu fou. Nous avons été en Jarni, en Allah, en Jang, en Bantafi, en Bantafi, en Juriagi, en Modo, en Inana. Nous avons été en Fono Lab, en Berne, en journaliste, en Anna, en Mégédi, parce que journaliste, en Omara Saler, Kenbudo, en Kanko Saler, en Allah, en Yoko, parce que en Wallaï, Marco e Mumara don e Modorna are on inna o ko o e on mara subado e fuu don wallude e no newol e are ne weltike e yugo don kadula anga are e arbol haka on ti hodi don wawa e tintidude amen e andeji ko fetti e dode are ngeltani ko